kon on ko neddo ko neddo non hay so tawi tugulen gel adunu mum boni wiye ko bama jibini o biddo wala kon mais musiba kam di wandum mais quand même yaade ha wiide yo neddo ware non min de dum yaada so tawi dum don neddo jokki dum addani mo des complications non parce que so tawi ko viol collectif na wawma addande traumatisme na wawma addande rafi goddo donc est-ce que serait pas normal don avortement yamire don parce que ça jokki na wawma addande goddo incest Ibrahima Kebe en majjani yimbe jori be ni na be mbay kari de ko ciowi do holon wadi modum bammako mais qu'on se dise la vérité quand même gonga arandi dali so tay ko viol e dum biruda ni viol mo ganduda ko yimbe hewbe collectif ay dum joomum nawe tan mata safre aran Senegal eden poti jogade be gandanda hore ma wana safara tan nda yar paracetamol wala psychologue wala dum do il faut jogoden psychologue di ganduda be do Ibrahima Kebe de dañi tiadele arandi dali radio je télé ji di won yimbe be jebata da andi be do il faut na namde psychologue eta nono do wallahi wona tan rewbe de won journaliste uji han won sernabe wado be wajuto won worbe non sérieusement il faut parce que min mi wawa wadde comprendre dali an par exemple débat mo batta o fof ko jabundirde tan ko yennude tan ko mallude tan otam o galle ameno bien jamdi non est ce que dum don kadi vraiment dal pour min si parfois, ne va pas l'école dal problème. Problème adam problème mo min jogi o woni pression po wadoy mabbe o woni hol dum an sa pari émission tac a yahat commentaire ada yurno hol ko be bi be do jattoma be jatto jinnado ma be do mbada commentaire ça fini jangou ndawra dum mais da sa famille mais ben il faut psychologue halde mabbe parce que quand même ada yidi wadde émission ngaji wala télé jida bi day gor tan hodi yenne e aduna Allah takdo meno Allah woni yeddube Allah mbi ko Allah wodani wala wona gong nala salam woni yeddube dum won jettotobe sernabe men khalifa bi khalif general jido jettoje wala wona gong opérateur économique jettama premier ministre Ousmane Sonko nyanden hay président président de la république joni an hon nungu nita simple journaliste wala badjo todo joni biya min il faut ko calme fo yimbe be wu machallah extraordinaire dum hay goto dangta dum jonnon psychologiquement so tawi a dañani yimbe wallobe ma sa ko de psychologue wala Allah hukuma perde tinde et réflexion moddo adunuma bonot do taweda fof ko ah won ko be mbi kam min kay kala mo reena kimi non adunuma fo bona bonna haye bobe be bonor an kangé da non et image ma kadé image ma bona donc pour min des psychologues wana tan rewbe wadabe viol non hewbe nando ko hali en ko mawbe même c'est des hommes politiques won yimbe ko opérateur économique en won rewbe mbide yebou dum en live aji ko yeyobe wala hunde mais ada andi ko kalami ko jeede tiabune en wala hunde mais no kaldase ni vraiment mbide sikki dal ebe namdi problème adandi won footballeur men mawdo Sénégal do meddo yaade Louis Bato une semaine menda no foti million o Louis dum une semaine menda ko 46 millions menda o Louis Bato mais won psychologue goto baddo hen wala psychologue Djibril Diakhaté wonno ko sociologue o haali hen ko mawni o wi o do footballeur mo jatto don on biye nana bonna c'est à dire psychologiquement o woni koy yoftade te on ganda dum nde woni suka o wala no hay pade de wori football nde woni suka be sene nyanto o nyantata ko sene noso o nosata nde o mawni nde o dañi jewdi psychologiquement o woni koy wi dara mi holla mon non aha hande mi dañi e dum so jogino wado be mo accompagne ena mballam o watta dum Sadio Mané wuri ko buri muse ko wuri ko mais Sadio Mané wadandu Sadio Mané hande woni koy wadde investir mais Idrissa Gana Gueye Sénégal naabe hewbe ganda Idrissa Gana Gueye Idrissa Gana Gueye ene jogi association mo ganda ko mahi e juma ko walli e jogibe sida non mais c'est extraordinaire nyande ndi lirmi dossier mbimi non ndeke neddo non adi yedum tan anda dum sadi kambe sobi jogino yimbe wallobe be ene mbiyabe dali wana ni ala dali wotna dum a watta mais neddo wot woppe hoore mum tan ya parce que hewbe ne nambi de psychologue donc sen garti e viol wala incest e ko way non min yendam parce que min me wawa andude peut-être en barat analyse tan en tant chroniqueur parce que aduna o aussi c'est bien ne moddi ha may mais kat dali ken julbe non c'est vrai ken mayobe non yidde aduna yo wel way ko no dañde mette bartoda tubu ko be ne barto arta wonta jam mais enen ko Allah wi men sa warti mo holto pada jahannama wala so yidi non teori fo yo wadé mais ko Allah haali wona min wi donc non aussi fitandu no way hewde dole ni wiyetan warama sababunde viol sababunde dum do bon min mi yadani hen goddo non no way yadude hen on est libre mais vraiment affaire de
mi andano wite loi odon jiddo wad wiye yo adde be dido dubi fof woni affaire d'avortement médicalisé min dum vraiment mi yadani henanaki madal non mo woni fof dal les points de vue moko voilà kon non donc Ibrahima Kebe en garat jon joni e communiquer mo ganada ado foti dum wadde très bien a jaram dal so nanu ande hande dandi kam minen barwana mais non Kebe do woni non poso teddi poso teddi e teddi non be pa e jon kay wadde non non tien na samori yawani samori tan d'accord samori tan do balde dal ni andi dum fuddu fujaade kadi alors o do communiquer addi dum ko nene kardia demba ba do e daru chubu deke daru chubu ne wiye medina chubu ha daire cerno madani tal cerno men cerno madani tal mo jogi don daire mawdo mo ganduda do e medina chubu wala daru chubu mo jogor don arde samedi 13 inshallah samedi sapo tati odo so allah lamdo jabi kango cerno men cerno madani tal sanga 15h woni kiki do daire worbe onon o holliti ko cerno si imam ratib baya fal haruna job ablay job mawdo legal bangé rewbe ko cillo cillo jaba wala diba présidente daire o rewbe e maymuna gay non ko mawnam jeyla li kumba jeng kardiatu demba ba woni maire odo tutudo men dum e dendangal dairaaji di enen nodda dal yobe ngar o wi dum do ko be limtu be do tan kono en heewi ko mambruuji gondi hendi ni kewi yimbe ni kewi e be nodda dal yobe ngar e kewal e pewal jabbaade cerno madani tal e be mbadi hen invité radio télé fulbe e dendangal fulbe be ganda enen jidi ngarde arde barkinoro odo nyalawma inshallah fayda eden mbadi hen invité bandirabe ko samedi le 13 inshallah dalika sapo etati à 7 ans. Konon Ibrahima Kebe teska monona degaji tiagal de tobi do e Dakar tonto Touba e ni tonto Kaolack holno jirda din don degaji Ibrahima Kebe. Ay ko adi fof eden biya bandirabe tan ko yo Allah wadan be jam kam. Allahumma amin. Sabu bidi siki kala mo anda inondation kam peut-être honno be gunas en. Kanyumen ngala hen sabu minen deja min kodino gunas hayso tawi den min jibinaka taw mais fami amen gummi ko gunas min ngari babam soodi galle ker mosar donc amin gandi kam inondation no way peut-être yaay men kam ma mbadum expliquer wala mm-hmm. badano label wagn kam so tawi halnima ko woni inondation dali a wayat sabu nganda woni yimbe wadi saha ndiyam dam heptu galleji mumen ha finalement yimbe senen defa pawndirta ko kaaje ko e der ndiyam natta ha photo do hen defata woni yimbe mbadi peje ala ko luwirda finalement a wadat peje pawakaaje ko e ndiyam balta ko e ndiyam nyallata hay sada loto ko e ndiyam lotoda hay goddumi donc juste pour widema yimbe be nguri ko ganduda ko Allah tan andi dum dum wadi ko wite logement social c'est extraordinaire mo anda rek wadat dum critiquer.